Faslun 3, darsu 1. Al imanu ko gomɗingol bil ilahiyatillahi ta'ala, fii rewegol Allah ngol, ɓaawo en gomɗini ko Allah jeyi, alaa ko hikkoto yo en gomɗin rewgol mo, rewen mo. Lil awwalina, wonande aranɓe ɓen, wal akhirina, e sakkitiiɓe ɓen. Yu'minul muslimu, julɗo on o gomɗinay bi uluhiyatillahi, jeygol Allah ta'ala to ɗum, li jamil awwalin, e jungo dendanangal aranɓe ɓen, wal akhirina, e sakkitiiɓe ɓen. Wa annahu, o gomɗina ko woni, la ilaha, alaa reweteeɗo, ghayruhu, si wonaa Allah, wala ma'buda, alaa reweteeɗo bi haqqin, e goonga, siwahu, ko ina Allah. Wa dhalika, ɗum ko andorta toujours lil adillati naqliya, ko wonande ɗiɗo dalilaji eggaɗi ka Alqur'ana e ka sunna, wal aqliya, ittaɗi ka haqqille, attaliyati, wonɗi arde ɗo ɗi. Wa li hidayatillahi, e no andora kadi sabu tindinale Allah ɗe o tindini ɗen ta'ala, lahu, wonande mo, qabla kulli shay'in, kala hunde taw. Idi ko waɗi, man yahdillahu, kala on mo Allah fini, fa huwal muhtadi, ko on fewɗum, yo Allah fewnu en. Wa man yudlil, kala on mo majjini, fala hadiya la, haray ala fewnowo mo. Al adillatu naqliya, hino ɗo dalilaji eggaɗi ɗin taw. Awwalan, shahadatuhu ta'ala, ko seeditagol makko on kala towɗo o, wa shahadatu malaikati, e seeditagol malaika e makko ɓen, wa ulil ilmi, e jomiraɓe gande ɓen, ala uluhiyatihi, e dow rewegol makko subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa, gomɗi ari fi surati Ali Imran, qawluhu, dalal makko, shahidallahu, Allah seeditiki, annahu, ko woni, la ilaha, ala reweteɗo e gonga, illa huwa, sona kanko Allah, wal malaikatu, malaika ɓen hino seediti ɗum, wa ulul ilmi, jomiraɓe gande ɓen hino seediti ɗum, wonde kanko Allah qa'iman, ko daroɗo bil qisti, no nunɗiri, o ala ɗo fi toñugol hay e goto. La ilaha, ala reweteɗo illa huwa, sona kanko Allah al azizu, tedduɗo on, al hakimu, ñeñuɗo o. Saniyan, ikhbaruhu ta'ala, humputugol mo kanko Allah bidhalika ɗum, fi ghayri ayatin, ko tawata na e aya goto, min kitabi, e deftere makko al azizi, teddunde nden. Qala ta'ala, Allah daali, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, la ta'khudhuhu, nangata mo, sinatun, ŋoŋre, wala nawmun, wona ɗoyngol. Wa qala, o daali nokku go, wa ilahukum ilahun wahidun, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa qala, o daalani li nabiyyihi, annabajo makko Musa alayhi salam, innani, andi, a yi'i lam min o wonɗo wolude ɗo, ana Allahu, ko min woni Allah, la ilaha illa ana fa'buduni. Wa qala, o daalani li nabiyyihi, annabajo makko Muhammad, fa'lam, andu e Muhammadu, annahu, koni la ilaha illa Allah. Wa qala, o daali mukhbiran, himo humpita an nafsihi, fi hoore makko, mo humpita jama on. Huwa Allahu, kanko Allah woni on, alladhi la ilaha illa huwa, alimul ghaibi wash shahada, huwa arrahmanur rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, al malikul quddus. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al malikul quddus. Salisan, ikhbaru, humputugol, ko ɗum woni, rusulihi, nelaɓe makko ɓen, alayhimus salatu wassalam, bi uluhiyatihi, fi rewegol makko kanko Allah ta'ala, wa da'awatu, e noddugol umami mofte maɓɓe ɗen, ilal itirafi biha, faade qirritagol ɗum, jaɓa ɗum, wa ila ibadati, faade noddugol mofte makko ɗen, faade rewgol mo kanko Allah ta'ala, wahdahu, kanko tun, duna siwahu, ko alda e goɗɗo go koynamo. Fa inna Nuha, eyno ɗo annabi Nuhu, qala, o maki, ya qawm, ibudullaha, rewe Allah, ma lakum min ilahin ghayru. Wa ka Nuhin, wa e ano annabi Nuh, wa Hudin, wa Salih, wa Shu'aib, ma minhum, ala hay e goto e ɓeɗo, ahadun hay goto e ɓeɗo, illa an ngala sona o wiyani yimɓe makko ɓen, ya qawmi, kono yimɓe, ibudullaha, ma lakum min ilahin ghayru. Wa qala Musa, annabi Musa makani li bani Israila, a ghayra Allah, e ko hina Allah, abghikum, mi ɗaɓɓanta on ilahan reweteɗo, wa huwa faddalakum, ko kanko woni ko ɓurni on, alal alamin, e hoore tagi fo windere mo. Qalahu li bani Israila. O makani ɗum ɗo bani Israila, lamma talabu minhu, tuma nde ɓe ɗaɓɓirnomo, an yaj'ala ilahan, nde o waɗanta ɓe reweteɗo, sanaman, hara ko sanamu, ya'budunahu, mo ɓe rewa harana Allah. Ko on sayi, o makani ɓe ko maki ka suratu A'rafi ɗo. Wa qala Yunus, hino annabi Yunus kadi maki fi tasbih, e nder subbuhinagol makko ka nder ndiyam. O maki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa kana nabiyyan, wa kana laati kadi nabiyuna annabajo men sallallahu alaihi wasallam yaqulu, himo maka fi tashahhudihi, ka tayya makko, fi solati, ka nder julde, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Al adillatul aqliya, dalilaji ƴetta ɗin ka haqqille me. Anna rububiyyatahu, wonde no jeygol mo kanko Allah Ta'ala, as-sabitata, jeyal tabutungal ngal, duna jadalin, ko alda e yeddondiral, mustalzimatun, ɗum ɗon hino tabintina, li uluhiyyatihi, wonande rewegol makko kanko Allah, wa muwajjihatan laha, hino waɗɗina dewal ngal wonande mo. Far rabbu jeyɗo alladi o yuhyi tawɗo himo wurna wa yumitu, wa yu'ti himo okkora, wa yamna'u himo ɗawa, wa yanfa'u himo nafa, wa yadurru himo lorra. Huwa al mustahaq. Ko ɗo woni handuɗo li ibadatil khalqi fi dewal tagore nden. Wal mustawjibu, ko ɗum ɗo woni ko waɗɗinay ɗum li ta'lihihim fi rewugol maɓɓe ngol lahu wonande mo, bi ta'ati hara kadi ko wondude e ɗoftare na rewirgol feere ala, wal muhabbati e giggol, wa ta'zimi e mawningol, wa taqdisi e laɓɓingol, wa bir raghabati e lerɗugol ilay faade kon kon ka makko, wa rahbati e hulugol minhu immorde e makko. Saniyan, idha kana silatike kulla shay'in kala hunde min al makhluqat, immorde tagoreji ɗi marbuban lillahi ko jeya ɗum wonande Allah Ta'ala. Bi ma'ana, ma'ana annahu ko kanko Allah. Annahu ɗum min jumlatin ko jeya ɗum e dental man khalaqahum ɓen ɓe kanko Allah o tagi. Wa razaqahum o arsiki. Wa dabbara o toppiti shu'unan fiyekuji mum. Wa tasarrafa o dirisi, o ferlisi fi ahwalihim e nder alhaaliji mum. Wa umurihim e fiyekuji mum. Fa kayfa ko honno yu'qalu haqqille jaɓirta? Taalihu rewugol ɗum ɗo non joni, o gayrihi goɗɗo goo, min makhluqatin immorde tagore tagaande no o wayi, al muftariqati maapinde ha ton jinde ilay faade ka Allah. Kono haqqille jaɓirta ɗum? Ala. Wotta en duufu haqqille mon, men ɗen muɗen, muɗiren ɗe ko duufa kon musidɓe julɓe. Ta goto jaɓu rewde bebediru. Ta goto jaɓude rewde estati. Ta goto jaɓu rewde ɓeyngu mum. No wodi rewaɓe ɓeyngu mum. Koni rewgol ɓeyngu mum wona daragol wiya Allahu akbar julana ɓeyngu mum ma horana mo. Ko ɗoftagol mo e ko Allah haɗi. He? Yeddugol mo e ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri. Ɗum ko rewgol ɓeyngu mum no. Ɓeyngu ma daro kondanama e waɗugol moƴƴere. No wodi worɓe ɓe ɓeyngu mum kerani ta accu waare. No wodi e worɓe ɓe ɓeyngu mum kerani ta ɓorno kaftani. No wodi e worɓe ɓe ɓeyngu mum kerani yo yaltin miñam makko ɗon ma yo yaltin biro makko ɗon. O ɗoftomo e hoore ɗum, o jaɓanomo e hoore ɗum. Ko ɗum woni rewgol ɓeyngu mum. Est ce que en faami? Wa idha batala si boni an yakuna, nde o laatoto, nde laatoto fil makhluqati e nder tagore nde ilahu reweteɗo goo ta'ayyana toɗɗiɗo an yakuna nde o laato khaliqa kanko tagi ɗum. Huwal ilahul haq. He? Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni reweteɗon ka gonga al ma'budu e reweteɗon bi sidiqin ka gonga. Salisan tataɓum ɗum, ittisafu sifagol makko kanko Allah azza wa jalla, duna gayri ko ina tana kanko, bi sifatil kamali, sifare timmal al mutlaqa. Fottanangol. Ka kawni wano latagol makko kanko Allah ta'ala, qawiyan ko o dulno, qadiran ko o wawɗo, aliyan ko o towɗo, kabiran ko o mawɗo, sami'an ko o nanowo, basiran ko o yi'owo, ra'ufan ko o hinnotoɗo, ko ɗum woni ko o ɓeydanowo goɗɗo, rahiman ko o yurmeteɗo, latifan ko o welɗo fi ko o newiɗo, khabiran ko o humpitiɗo. Ko kanko tun herori ɗiɗo sifaji. Amma ka doole goɗɗo ko dolni wo goɗɗo no ɓuri mo. Ka hattangol ko goɗɗo hattani wo goɗɗo no ɓuri mo. Ka towgol sa hoɗi ɗo e 100ème étage, woɓɓe no hoɗi e 200 étage. Sa hoɗi e 200 étage, woɓɓe no ƴawde ka lewru wala ton. Sika ka mawɗo, yahagal sa wuuri duuɓi 100, woɓɓe wuuri no duuɓi 1000. Sika ka nanugol sa nani ha honto, woɓɓe no ɓurma. He? Ka yi'ugol sa yi'i ha ɗo ha honto tigi de, woɓɓe no yiwde ha yeeso ton. En faami? Donc, ɗum ɗo fof mujibu lahu ko waɗɗinan ɗum mo kanko Allah, taalihu e rewegol mo wonde yo rewelegol. Qulubi ibadi, ɓerɗe jeeya makko ɓe la wonandemo bi muhabbatihi, wondude e yiɗugol mo kadi arana rewegol fi feere Allah. Wa taalihu e rewugol mo, jawarihum tere maɓɓe ɗen fof lahu wonandemo bi taati wondude e ɗoftagol.